سيدنا محمد شكل جودين محمد يا رسول الله جل آل جل الثاني جودين جل فلاق بامباق جل حقل كده وجودي جل وجودنا جل جورا بلي بنجرا بتوسرا بجل سام جودي جل ريتان من جودي جل نقبل من جودي جل dari kulit langsung butuh mulai dari yang sering kami bagi dengan yang dipisoler pada panjang dari kami yang pada matanga dari internasional bukan lafaz kami yang bayar dengan bahasa Bilal bahasa Abu Bakar bahasa itu minen jodi do hande minen jewta ardo bi arraji bu yimbe kodino mamu gade sare kayna jaje walla durde filliri no turi malu do walla den fadur jamde jamde nyalla ona so ala tan mamaji biyero ko kunno daddo ay bakari yanke mo wana kabe tan kandi hori kadaadi Allah ko kunno mo nyalaade lombi hakkunde nyama kalaaji nyaama to gorko kunno hande tawete ko to leedi France galle baba na jodi no ko bieteno mars hande do e luwere min jodi 10 mois octobre l'an 2004 yow ko an hibbe ma e sehilaabe ma e banden ula ko akude gayna ko ci pom kala bi fulo kedo to inde ma en to kedo to kase do en to kala bi dinama jolde jolande seydi so alhamdulillahi rabbil alamin Allah faade batangal ko to tele bonga ci ciodi hakkunde gorko kullo kan do bonnani kula ko so alasan mamma jibiro hakkunde muddo kullo bali Allah faade yido to ko baagele tangaru e minyum baade batangaru joroden badden ko woni hakkunde kullo e fammaado ko so badde ay kalisaji di ngari e faktiji he letruji di ngimmi to e France hande en jide kullo bali Allah faade den jodo hande en jewta gorko kullo kan o bonnani kula go o wima ujunaje no gas ko départ banda o hakkunde gayna ko ci ko kala e bullo belto tono wisni dum jonde jodane tugal ma ko leydi France to jodi to ha naati to e Allemagne naatono ma to e Amerique ronti naati Sénégal oriental galle bama ko jodi dum be mars ha naato ma no be hakkunde gayna ko ci ko kala e bullo belto kula ko gon extérieur o e kula ko gon Afrique a ay ko to bali ni mudum e to mudum kan so Allah tan mamma jibiya majani sabar nama jam jam ublan jam di kulagu indi ma de tawno so yoni wete ko hay pullo so si wete ko hay pullo so mudi wete ko hay pullo so mudi wadi bana waaw wala la mo di mulere ala mo bande do lay mo ay sey laabe men non hande adan jodi do ana tawsara kase do ina han jenni en kase ko taro bayake sewna ko yar sudu baba tunna jon tal jom sa karan ko so mo sa baade ko no la jom ba na tawsara so Umar sin nodde deno samtino don do korwas be jaati den ni saatu lande nata burko kullo ana joddana tawtra ko sen maaw majuna men sehil amen yallo dawdo hammadi ana jodi do ana tawtra kase do ina hani min tedira mo kase ya adama hammadi ana jodi do tawtra kase do ina tedira mo kase ya Mamadou Soule ina jodi do hande na tawtra kase maaw ina hani tedira mo kase do suddiɓe meɗen noon heɓe wambaɓe no tawtora kase ɗo madame Coumba Demba ɗum wiyata Férouz wambaɓe o woni jeewo meɗen o ana jumɗo tawtora kase ɗo deuxiéme meɗen fam Ba Hawa Boubacar ko inno jetta kaƴel ƴaama e
Bare Jeynaba Sam ana joni tawtara kaseno e seydi so sa heɗima kaseno ganda kandi ko wamba ma ceyla ma jodi baɗan ma kadi ma banna ci nder sabu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o tagani ko foti yimɓe foy aduna ko yiɗi ardi ay mbayi yidde tawa yiɗani walla tawa yiɗa seydi so ni woni ko so ɗum ɗam no wawi wude balɗe jamde so joni jamde jamde Allah wala bonnade ko bonnade lambe ko wonta tawa lanna tawa ko jaabo ko sande nata so Allah tan mamma jibiya ko ko jeete wi baje dangal wittinira jonne jodan o wi lettere o immima to e France ñande le 15 11 mois l'an 2003 ma to lettere o e lawol bayna danga e dow inde so Aliou Mamadou ko mawni ko dennaɗum ko damatna kala sa joɗi hande to e mars kono hande o tawete to e leydi meɗen France li Seydou taweteɗo hande leydi France Mamadou Sissoko taweteɗo to e Paris kam Adama Ismaïl yaɗo ko meɗi biyeteɗo Ouliyey joɗi hande to e Paris so Abdourahmane ko e batte tawete so Amadou Mamadou tawete ɗo hande mars e so Aminata Mamadou o wima o teddini ɓaytere ma banda siwoynere o hakkude kaynako e cippo o kala ɓi pullo beltoɗo o wima ujunaji nogas pullo bannalla faade beltoɗa bisimilla maɗa jewte gorko pullo o saabu gorko pullo no hani yewtede tawno goto kala ko tawri famu ko ɗum tan tan ko ɗum jaati a ɓura kam ɓurama o ga ɓuuri o soɓu koye haala heɓa toon wonko kawri ko ɗum tan sa yi gorko foti tan wallahi ko kawri koye reedi tan tan addi nanede addi yedati hokkede hokkama wawi jogade timo nafowo naafno nano nandino bawɗo bakkiliɗo e lamɗo subhanahu wa ta'ala fuɗo hokki hettani ñamɗi funnani jalli woynani wawi wattani seydi so sa yewtama taw tan iɗo yarani manggal saadi gañ sagro ora jaaɓi jaro jofta jaabal gande kam fuuro ani so ani ndiyam so fuuro e madina fullo fof ko iwani ɓe sa yurɗima hakkude ɗum kode kelɗe lalaɗe tawata seydi so somin joɗima hande mbiɗen jewtuma jaati ɗum ɗum kaale maɗa tawa timmata so sabu aɗa nanda me jagan kani jagaɗude jonoli sukkira kolla joni saɗi fayidade jallo Allah tan bangali sayid e jallo Oumar bangali sayid ɓe sukaɓe worɓe ɓuri ɓerande hande to e paɗi ɓe tawete bani bille koyno jaɓal ɗum ke bijjiɗoɗi kini fecce ɗi gallaɗi joɗi kaalisaji ɗiana garda jam jam albarka iji albarka mbawa walla nandame jallo sidi saydu goto e jalli jeeri ciwalli waɗi jambaɗi sama lamo demba yara jam gorko pullo taweteɗo hande to e leydi France walla nandame an Ibra Samba jontaɗo jam sa 40 ɗum ɗiɗi ay o gorko pullo bonnani to e leydi France ko ki téléphone ngaji ɗi ana jinɗo hakkude amen ɓe mbi ba guele dangalo caɗele ngala kala nde keɓɗa inchallah haji ma nodda min ñawdanma ñalani ko banditino ɓe bonnani no ko ɓeeti ujude banque bonnani no ko ɓeeteno korokoro ha yewti goto e jalli jeeri ciwalli waɗi jambaɗi sama lamo dembayere jambaje mbewna mbaje bamma kon nenan tagi jallo Hamidou Hamadi woniɗo hande to e leydi Amérique o gorɗo mum wiɗi kam ba guele dangal mi adanmami fittata lewru Allah dari kala minen tanma 40 mille wiye capantinayi ujunere jaaha galle babam nokko biyeteɗo Gorjo mi weeɗima toon dunnayiji dawoji woodi fane jagan kan jagaluɓe donoli suɓira kolla jona sani faji dade ba Ibrahima demba tawana ɓuɗaena saji gorko pullo mbaɗatake haɓata hatta siɗata jama kalaji e ñagotoɓe jimo bawɗo seydi so ay ɓe sukaɓe worɓe fuɗɗiriɓe nayi son mbaɗa balaji wallahi banggue ma o fayetaki haali so ni woni ɓural so neɗɗo ɓuurani wallahi yowrude bandude yew gueɗe tati nanama e ɓiɗɗo gorko wallahi yo tati nane musoron ɗum tati nanaɗe ɗi koɗ so kar nanama o moƴƴi yota o jogui ko ɗum timmi ka moƴƴere de so kar nanama o jambar yota o ñawdi so ɗum ko dabbo maɗa so kar nanama o jontaɗo yota o joom bagage ko heewi noon ina bagage tawa anda sikka ko ƴewde ndiyam muɗum tan looto ha laaɓa ƴeewa ɓuɗɗo huɗɗide e bagiji e waɗa e dande muɗum kokko kere soro gori ina haala ko welɗi ɗum ala minen min mbiyan noon ɗimo kayma anda ko waɗi anda ko haali anda ko haaldi hono ko kemmi fo mi waɗa ko kemmi fo mi haala limago ala hen ɓulago o noon sarima heddima limago woni sijji seydi so a bonani suka ɓawlani yeeso a janggani ɗum ɗiɓe kadda seydi so aduna ko jiiɗa ko e meɗi tan haari ala e ɗum kaari meɗi wiide ko kaari meɗi wadde ɗum ala ko
mari sona laamu Allah ko bonɗan ay hande sen jooɗima ɗo ɗum koyre wuro nayi e golede jaati miɗen jogui commune kaali e kaset ma he tawa timmata e kaset 60 seydi sow yon wonade sow man kan hedoro sor yaɓɓe naɗo mbaɗo wuro mbaɗo landi jangguiri maɗo jamde jamde ñalla wala ba foodi e saydu dembay ko ñamaynajo kaɗo ko bonnani pulago ɗumleyita o gorko pullo hande ana lasnimi garanti ɗum koye pullo ba e baji ɗiɗi say ɗi arni bonnani ba Oumar Say e jiɗɗo e debbo ñamaynajo kaɗo o bonnani pulago ba fedda say tawa naɓe tan ene foodi mucaaji anno jiɗa koye ñalaɗi tan ayo tikkoto e jelle jeeri walli waɗi jambari sama lawgo debbo yera jamba je pewno baja famma kono ena tagge jallo albarka nodditi jonɗe taniraɓe coori juntuguine demba juntuguine bano juntuguine coori laami mogere demba laami fa koye bano jewni dik ba amadou alilir ɗum noddirteɗo tecca albarka e beeteɗi mabelen mi yiɗi e tawa nafa tawe nafa wodde humtaji jamɓe taƴi o jamde jam ñalla ha ɗum feccanki waɗi sow saydi seelo noddirte ko wonni 2000 francs CFA tawate sala hen fatire tangal mi nani a ini Sénégal a jaccima e nokku meɗen mbiyeteɗo Lupoyre mbiɗa aadi mi firtani mi hokkanno fani bille koyno jaɓal lukke piiji ɗo mi rokkuma kalisaji mawɗi en jooɗima ɗo e Lupoyre caɗele kala kala ko woni haajima namoɗa mi miɗen ñawda albarka o kulawo ay mi naatino capital Mauritanie nokko mbiyeteɗo Nouakchott ko ɗum téléphone ngaji ɗi coni hakkude ɓe fayero tangal o yi kam gorko pullo o naati galle bam meɗen nokko mbiyeteɗo Lupoyre o addi ɗo gueɗi tawraɗi ɗuma e baba o addanima kalisaji en gabbima pulago o kadi ana jooɗo e nder galle jee eɓe dokkuma nayi e kalis ba demba dangaro aɗum ko jiiɗa ko e ñalaɗe tan e min wona nelaɓe Allah noon kono komin nelaɓe yimɓe ko dima waɗi tan ɗum min jewtoto ko dima waɗani ko wallahi min kalata de dokke woni ɗe bakilu nanata wiya wallahi ɗum ɗo wawa wonde so tawi ko ala sara wonno tan o adana koye fawgal ñande muɗum seydi so Allah suurima so Alassane Mama Djiby ko an yiɓɓe ma e sehilaɓe ma e banda en hakkude gaynako e cikko kala ɓi fullo keɗo sow indema wel to kala min teɗni ɗonɗe seydi so e taw mo ɓural e ndon barke muyde e ñalande so ala e mon coontoɗo bambaɗan tinde galle bammo goɗo wajjo tuɗɗo wiya gacciɓe taw tan ɗo komin jaasiɓe ala dimoɗo jaɓat jas ñeeña so dimaɗi ɗi woni amen ɗine ñemɓe jasata min moftat kake mum wallahi so dimo mofti kake mum moftude mum saabu dimo hande taka yede kake Moussouɗenen kalɗe so Moussa Batir jagan kani jagal ngel jololi suɓiɗa kolla jure sani faji dan woni joni hande ɗen jeeto so Alassane Mama Djiby yero o dañɗo wel sar gari Moussa Batir o wima ɗo joɗɗen jonde siwoye nder kaset ɗo ko dañƴo en weltare wi tugan ma hande ɗo banno o jooɗa ɗo yiɗi komin mbiyeteɗo Lupoyre ha to banno o fayi heɗo yetto e leydi meɗen France Pulago o hakkude gaynako e cippo ha cippo enen sukaɓe mammaɓe jooɗi ɓene jeeto Pulago o wima ka jogdi sa o gueteɗi ɗum koye weltare pullo albarka dimo kay watta kona jikku gorko pullo fuɗɗinande banque BMC o wonnade nokku biyeteɗo 10e région wonnani to e tektaki wuuro nayi e gooleji aduna ko jiiɗa ko e weeli tan haari ala e muɗum mo sawnodiri e boɗeri jalasiide e ñawde ñalaɗe docteur wasɓe jaatigui ɗanniɓe Diallo Ibrahima boɗeri gorko pullo baɗɗoto ɗo toji moƴƴi Mercedes 290 CD marque Allemagne ɗi gorko pullo ittana to e 10e région seydi baaɓe capanɗe jeetati kilo gorko pullo ana doga daraki ha naati ɗo e nokku men biyeteɗo Lupoyre 40 min uge nani ba ele tangal mi rokkima gueɗi tawraɗi yumma e baba mi nani a iwti capital Mauritanie a artiɗo e galle baba maɗa e bisimillaji tan goni hakkude meɗen soɗa yiɗa dimo walla co a yini wasro kiɗo tammiti nden jimi ceɗo kuɗi cettowo kayitaji aminal muɗum no juɓɓi awliyane tagaji Allah motaji annabijo Abdoulaye Siley Baye o jam gorko en weeji demba laɗo ar suko fooli kiite maleɗo ɓuuri windinade o wima sa yi ceerno ɗo winda teñƴara gara kobo tuba yete ma laaɓade walla taw laaɓaka so ceerno windanima yiɗa wadde no ceerno o wayi wata jabbindi muɗum albarka yiɗi albarka mako ceerno o janggui ha jangde muɗum waɗi nafa nan so
ma taw sabata ma taw nyangala nya fa suudi ji dawataake tete burkaji abdu bi arnaji ko wonno maam nyade sare kaya toujours non jallo bukar sa ñu yeji tan ci arte la 2003 bari ke bagodane mo dani utum jagdaage bari samba demba samba ngum o gorko fullu min gado ndiri aadi celludo hitande amde kala faagele dangal burki mayno dirtedi bonno e bari on taw so Moutar Moussa commerçant international o gorko fullu wi kam faagele dangal o anda bagi ko jarata e so toujours eden kalda e so Oumar Sow noddirteɗo samta o wi tuganma hande ko ɗo e lubbore ɓe jooɗɗen ɗo o samni gase ɗo fayi heɗoyede ko to e leydi meɗen France o wi sehilaɓe meɗen jooɗiɓe to ene paari e dow inde so Ismaila Hamad so harunaɓe o wima kaytol desa o wiya ko e weltare o anna bandiraɓe ko beltino seydi so bayere dangaru jam ko bulagu jiiduɗa o wima kaytol min ugiya jelo ba e canol muɗum yana birkiba demba dangaru liɗɗi ɗi yana tukiɗa hen seydi so so aɗa miiji jawte ɗum ɗi koni mbali boldi wona saya booli jikkuɗo ndi woppat ɗum bonano ndi woppat ko ndi lekki gacce ndi maayi taɗi ko gonɗo anda seydi so albarka sa nani albarka wallahi koye barkilɗo kawɗa sabu hay ɓiɗɗo jinaɗo soɓe naati suudu ɓe jalti anani albarka wallahi wonɗi yew aduna ko jiiɗa ko e tati a hulama a yettama a hettama a yettama a yetti Allah a yettama a hulama e tan walla men wano hanki nangaɓe biya nangaɓe e kaɓɓa nangaɓe e dokka hay mo yiɗama e ɓira on bangi a hettama e tama jibinaɓe ɓereɓe yon waɓe no billal birama jiñere ɓe gotta ha gaari Diallo Jami Mamadou Bayla Bocar deɓe kullo tottiro billal e galle bammo walla wona ba hajirata Abdoulaye dimo nafo naɓulo nano nantino bawno bakkilelaɗo subhanahu wa taala walla wona Diallo Mayram Sirini walla wona jawrugi Samba Ndourel ni walla wona Sila e Bocar mono dirten an ɗiɓi fulɓe ay sa awre ko ene de mbawa wima kaw walla wima baba yettirma o bange a yetti Allah e tamo kono mbaɗumi daña jawdi ndenna hene yumma e bamma mbaɗirana e miskine e fisa ko lillahi wa rasuluhu jama kalaji e ñagotoɓe so waɗi keƴa e tawno neɗɗo kayma moƴƴe e bammo de gormde wamoɗude goɗɗo wallahi ko soppayde ko ɗummitata hen yew so yumma moƴƴi baba moƴƴi wallahi ɓiɗɗo wawa bonde ɓiɗɗo moƴƴo ko cuɗari liño so ɓiɗɗo moƴƴi wiyete ko ɓimen o so ɓiɗɗo boni heeɓi kaari o seydi so albarka o tokoto Allah nan toujours eɗen kalda e bayero danga o wi gorko pullo kalɗo mo fonnani pulago jewteteɗo so Alassane Mamma Djibiro o anda gorko pullo odi kono wallahi dimo moƴƴana welamo e dow inde gorko pullo jewteteɗo e dow inde sehilaɓe makko taw ko wonɓe to e leydi meɗen Europe sane Amadou Koɗo sane Balkane Diallo Isaka Samba goto e Jalli Jeeri Tiwalli Wali Jamari Sama Lama Dembare Jam Jon Tare Jam Sa Karantini Gumɗi Diallo Salif Samba ba Ousmane Demba Kekoɗo jooɗiɗo hande Allemagne o wima Ngeloba Jus Ngeloba e caɗol muɗum ni ɗum o andina bandiraɓe o weltima kanko bayero danga e bayero danga hoɗuma ɗo haguinanima e so mosoji ganni bambaɗo hoɗum ɗo heewi ko haguini ɗum a wakko toon ɗo kala belde mo jeeɗa tan aɗa wakki hoɗum maɗa bambaɗo ba Allah suuɗi abdono way kono cinéma ni ɗum fof ko waɗani wallahi film muɗum yalta ay ɓe sukaɓe worɓe fulɓe rimɓe ɗanen ɓe kalɗa ɗo ɓe bayiro dangaɗo ɓe mbiyani de ko répondeur woodi ala yoga hen hande somin téléphone ɗum tan min kewi hawrude bay répondeur wiyami alano ɗon e mi taw komi goyinoɗo onon hande réseau mon o welani cemte tan seydi Sow gorko fullo o nde hocci téléphone o wallahi téléphone o mankani haydara sonere o soni normal ɓulu balli nalla fate jami yewsude gorko fullo ha garɗo mo bonnani pulago o so Alassane Mamma Djibiro seydi Sow indema nde wona jogga gori so gori fini subaka fi bagum ɗe bettimo diwan o fof ina botta kono so insama waɗama sadaji ɗe nder tan en goto ina wawani seydi Sow hande min jomɗo min jewtuma hano hannirde saabu aɗa tawi yewtere a tawani e goto fof noon ko tawri bamum ko wallahi ɗum tampini seydi Sow yo
ciwal iwali jambari sama lama demba rajam jallo demba bayla sam seydi jallo ko kulo taweteɗo hande leydi France jeyaɗo to no ko ɓe mbiyete ɗo seni wurana e booleje ɓoggiteno fogaji ɗi jirɗima hakkude amen bagueɗe dangaru buɗɗinanalla hakkude meɗen capantan e 5 ujunere mi aadi mi firtani lewru Allah dani mi kala mi rokkima ujunnaje nogas o woni ɗum ɓe mbiyata bobo joom jamanu jaaha galle babam nokku biyeteɗo senel mi rokkima toon ɗumnayiji dawoji ayoti ba Mamadou Yero hammoy gorko pullo dañƴo gonɗo karansiri gelluwar o bonnande leydi France bonnande ko biyeteɗo duɗe bagge ɗon tawnoɓe jallo kaali ɗum kumba noddirte no bagge ɗumnayiji dawoji bagueɗe dangaru sohlani kaɗa ara galle babam somi nanima a naati Sénégal tan wallahi mam lokkumo kedi tawrani yumma e baba albarka inde albarka mbawa ayoti jallo mo woni ɗo saade demba leele haɗa ɗawani bonnaji jikalla bonnaji jika ñama kala jeeñako toon seydi jallo albarka nayi toujours enen kalda e bañi ɓuri saydi ñamaynajo kanɗo bonnani pulago ñamaynajo ba oyi toujours kono winoma gila hanki tawa hande arani so tawima aɗa joɗoti e pulago tan wallahi o hokkuma kaali no mbaddan noon ɗonni gila hanki tawa hande arani e dow inde gorko pullo jeeteɗo mo bonnani pulago o so Alassane Mamma Djiby Yero hakkude gaynako e cippo o ñaami kaytol déjà o wiya tawa ko bettito kanko ba jemmuji sayi ñamaynajo ba ay ko jaaɗen kala ina haani gartene laane 2004 naatide amen to e leydi mani wasidi fuulade hamatumani puulo arɗuɗi arnaji ɓiɗo fooni o ma ene saare gara jamde jam ñawawa gorko pullo o bonnani nokku wiyeteɗo dakle ñaaki ɗon nanmi pulago ana wiye dakle ñaaki kono min mbi ko dakle nayyi min naati galle ba muɗum saga midi min tawi tatiji ɗi ana teppa bagueɗe dangaru mbaɗa fota e noddirteɗi bawure ala sara Allah heedi min jaɓɓi jaani o yimi nokkuma e noddirteɗi bayen toujours e kalɗa e bari Moussa o le noddirteɗo Moussa Bati o wi sa arte l'an 2004 basidi fulani hamatumani ko ina haadi wiɗo e seyda inde so masule noddirteɗo samti jawo Oumar Soule so Amadou Kadi noddirteɗo Boubou Noto bari Gemba Oyo yetani so Moussa Bacci wurma kaytol 500 o wiya temedde joyi muɗum koye weltare ɓanɗe bandiraɓe ko belti bari ke baggodani o dani wonto muɗum jaggitani ɗumo bari hayɗi ɗum ummotoɗo o yewande tawno poos ala kalis ko ceenal heewi taweɗe bari albarka waɗa on tan tan adi nanede adiyede ɗi ɓe ɗon kama wawi jogade anonnome Dia Adama Hammadi Diaky noddirteɗo Siley Mari docteur wasɓe jaati ɗanɗino saɗum nata albarka ñande dakla mi naati galle bamum ko gorko pullo o weeɗi kam jungo bagueɗe dangar hoko ƴewata ka e leydi Mali hitande meɗen laande 2004 mbimi gorko pullo o yo pulago gabbimi ka o wimi bisimilla ma sinno ko ƴewgal wonno wallahi ɗo woni juuɗe sawo ala sara Allah heedi ɓeeteli pereje nagga ƴumbina bagueɗe dangaru mbaɗa hirande weeti subaka min dari may nayyi o wimi tati nani mbaɗen siwoy nder hakkude meɗen noddirteɗi mboorejo albarkiɗi albarka ɓawo woɗi ba on tawa tawa sewna sule ñangalaña fa suudu jinne wattake tete burkaji arɗuɗi arnaji ko wonno mam ñande saare kayla Diaw Abdourahmani Samba Rougui albarka ñande amma nde min daare galle baba e ndewnaji ɗiɗi min mbaɗi hirande e galle bamuɗum weeti subaka min daare jaague o wimi bagueɗe tangaru mbimomi naam o est ce que a meɗɗi holle jiɗɗi ummay baba mbimi gorko pullo a lasta taw nayi ana jiɗɗina jiɗɗi ummay baba saka bamba ɗana rokke ñangalaña fa suudu jinne wattake tete burkaji gorko pullo tawɗo nayyi marɗo nayyi ko Allah rokki ɗum bawɗe nayyi e seydi so sa yewtirama on jaro Allah waɗi ko hani saabu ɗo noddi ko ñalani so Alassane Mamma Djiby Yero a wasani ñalani balɗum mbaɗolade ñaguiri paɗɗore ñamde jaam ñalla walla gorko pullo waɗata wulata benata ɓisata ha ñalla bonani jippi ɓawlani yeeso hay somi arti ɗo noon martanajo kanno o bonnani pulago o ba Samourou Bate martanajo ba awti so Abdoulaye Mamadou noddirteɗo lengi jamde taƴiri jamde jaam ñalla ko jaami kala noon so jokko ɓuuɗi mi jitta ɗum so gorko pullo o bonnani no ko wiyeteɗo wulkeji ɗum tatiji dawoji e galle bamuɗum mi tawɗi ɗum jeewa moƴƴo malaɗo gaɓo wona jewni jota gullal birama tiɗe reɓe go saka gaari ko ɗen posana fa sari gonɗo wa koppade bandu ɗum ko muɗum yuɓani reedu ɗum muurani andi saɗa wuɗa ɓiɗɗo debbo tan wiɗum yo kuɗo guelguel lu Allah soori ɗum debbo pullo ganɗo won debbo pullo rokki min kangeji fa waɗani min kangeji ɗon tawi bajiɓe Demba e ba Saydou Déme ayoti kanganajo kanno o bonnani pulago o
so Yunus Fat seedi so ɗum kadiji dawoji e galle bamum albarka yiɗi albarka mbaw yew sa kon ndi ko foti ko fotani wallahi ko ko ti kabi ko adama so baynon kawri sina fam en lampo yaade di ñaan ko jom gol wuri ko jom ko tunaani waddo ni ko no tin kinnaane taari ko no ma be sa ka bata ta sila ta jama kala jeenya ko to so alasan mama jibiyero ko an yibbe ma e seylabe ma e bande kala bi kullo belsodo inde ma min be fiiru jonde jooda seydi so ya mo so ay mo jibiyero Musa ya mo so wonɗo ala hen bakiɗo ala hen adam ismaila hadi labbi momoɗo amadou war moƴo kan jallo ko kullo heɗima kasete o walla en calmini ɗum yo welto e kasete kan jallo so mamoudou adam kolano adam ismaila kolano adam ismaila ko hande woni so jodima yesso to eta hayso tawi o jaggare wala dognan wala goto waaw ko waɗi ɗum gandal waɗi ɗum ala so tawi oto jogui neeji so yii kono foti wonde hoore mum tan ɗum waɗi jikko banggue yumma e banggue bamma fota wawi farore mum aɗa wayi heedi tan so nani gueɗo cikko gueele gorko mawɗo ala ñiire e peleldi e duuɓi fof so nen ni wonan timatati pularno wi so barke leeli fadi so barke leeli fadi janandi barke fadi janandi leeli ɗum bale jekko barke fadi janandi leeli e ɗum bali nalla faat alhamdulillahi rabbil alamina allah min beltima no feewi ɗum bale jekko e sa wi ni no mbiɗa hande miɗen kuufi gorko pullo kanɗo o bonnaji pulago o so alasan bamba jimi yero ina hani tan wallahi min jewta pullo o sabu wallahi somin beltima miɗen mbawi waɗande mo gaaji o heɗo gaaji ɗi so fami kaset o to fooye makko to kanko e bandiraɓe e sehilaɓe e yaadiɓe so heɗima kaset o anda kadi ko sehilaɓe makko e yaadiɓe makko jooɗi hande mbaɗani mo aritere ma banda siwo nder min ba gueɗe dangaru e miñam ba demba dangaru pour baɗin allah faade sabu hande minen jiɗo yimɓeɓe tan jonɗodiɗo hande seydi so no jiɗa ko e meeɗi tan haari ala mi kaari men jiɗi ɗum kaari meeɗi waɗi ɗum kaari meeɗi jogade ɗum ala kadi ɗum waɗi sona laamu allah ko gonɗon jagan kani jaga ɗuggel jololi suɓiɗa kolla juuna saɗi faji dani jimo nafo naafno nanowo nantino bawɗo makkiɗelam subhanahu wa taala aɗa nanna men mboɗeli ɗon ɗo suɓɗaɓe sabare gatamari ñagala ñafa sumde jinne wattade tete burkaji ba kalifa mbayta ko ƴeeji albarka ñande gueley mi naati galle bamum o wi mi buuɗinanal hakkude meɗen koye noddi jeɗi ɗo ɓuura tatiji nder nayyi mi rokkima guelawɓe ba guele dangaro ñaga e pulago o wallahi jamanu o fof seedima guelawɓe ba inchallah yimɓeɓe jii ɓe jiiyani ɓene kay kadi wallahi ma noon sabu adno ko jiiɗa ko e nelal gorko pullo o neli kamɓe sukaɓe wonko fulɓe hande bonnani pulago o mi yewtanan ɗum pulago o so pulago o heeɗima ɗum kadi andami yiide gorko pullo kanno o bonnani pulago ba kalifa mbay tan ko ɓiyeji non tawi ba moƴƴel may billal birama jiñere ɓe gostaka ngaali ɓari debbo ko sona fa so ari gorko ko fode balliɓe e ba galo mbay tan ko ɓiyeji woɗeri jalasiɗe ñawde ñalaɗe gorko pullo o waɗi hoore mum déplacement ɗimmade to e gueleyɓe naade 10e région seydi baade 50.000 francs CFA ba guele Dakar mi nani ha ari Mali a yiide miñam ba kalifa mbayta ko beeji gorko pullo o rokkimanayi e gueɗe on jiri jaaɗe o wi ga gabbimami inchallah miɗa addinma kaalisaji CFA ɗi gara jaaɗen galle baba mi rokkuma ɓen jawraɗi may baaba omo nafa o nafuɗa noon natino bawɗe bakkilam subhanahu wa taala ko wonde koso e jalli jeeri tiwalli waali jambati sama laamu dembo ene jaam jallo amadou gata bonnani jongo bonnani oro bonnani ren ko heewi noon ne wiyeni tawede bonni hen gotel hayso bonnani jongo gotal bonnani oro goso bonnani oro ngo bonnani ɗo ko man sagataɓe so ladde natama yuman jagotoɓe sadde natama on tawnomi sani Oumar bennani sani balaman se albarka ɗum jejjiɗi nawe noon so nartiɗo goto e périanta Moussa Karnoɓe ndema tiɗɗini gaynaka wulle as ko hota e jawdalle e wirama sowa wuro guelaji alpha kaye mamou demba yari haara so Amadou Boubou Hamedi so albarka ñande bakayar wuro naye gooleje o gorko bullo udditani kam magasin kiloji caroji diwnoji ñaale
jingo si jom men kaba ala ka hewani golle de famdani de jimi ba ali ko mala hawata dañi harande e moji harande e wani wote moji yara ci madam woni babal hamadi mo jimo ta ko nati galle fam no ko bete baka yar ko kullu wi kama nati galle ma halle ani wi galle ma ari galle ma ala sara allah heedi min dari may jaaj o wi mi taddani baden si waynere non taw ba adam nuri ko mala haway so tilmi jamani ba ya ko no se ko yero so jamni sajur jamni jamni allah wal bujulen kalde so umar so no getedo samtinoto o wi ha jono mo jokki weltani galle jodade o wima so weltima baade badangal o roka kalis o balin Allah faati o wima desa o wiya temi dum huda ko de kayna ko ci ko anna bandirabe ko beti ala ka hewani ko de famdani jamni tajiri jamni jamni Allah wala ko no fiiro o yette cakka abonna to galle bamma to abonna ne ladde anda bi modde kono wallahi bi modde inani go so albarka